en pudrima inde jomiraɗo mo pittali men e arsukaji meɗen goni e tamande mum hitande ujunnaji 2024 min gonan ñiŋoɓe ma min gona feloɓe ma sabu a momtani gondi amen a ɓumnani ɓerɗe amen a daññani hakkillaji amen hitande ujunnaji 2024 ko seeɗi heddi e gurdam ma amin nulma sa fotti e hitande ujunnaji 2025 wimo haalamo gonga wimo hay hunde gasani tawa a ronkini caɗele e baasi e ñabbuli e luure yo gusto saka gasa ko selli ko hay hunde gasani hitande ujunnaji 2024 wata yejjid jangtanade hitande ujunnaji 2025 sattende gurdam ɗam kawruɗa e dabaruji bonɗi e jamfaji musɗi ɗi jiiɗa e hasidagal mangal laygal no denrol e nder ndu duniyaru a yiri ɗum guite ma hitande ujunnaji 2024 hay goto hitande ujunnaji 2024 a yiri guite ma hay goto yiiɗa yiide bandum ina ngabba kala jiiɗo bandum ina wi ina ngabba o foore ɗum jippo hitande ujunnaji 2024 haalan hitande ujunnaji 2025 gacce ɗe jiiɗa subaka fof suurari ina egga ayibbaji ina ɓeydo hewde a yiri ɗum guite ma te ɗum waɗi koye yeeso ma a majjani en ɗam rufi jiiduɓe certi ha cerdi kiradi e yeeso ma sabu oɗo annabi biyeteɗo kalis dawle pusi fitinaji e leyɗele nana ɓeydi ustaki hay subaka Allah goto ɗum dartaki hoolare yalti e hakkude yiɗodirɓe mi yeddani gilli keewi walla yiɗodirɓe keewi kono hoolare eggi e hakkude mabɓe ha laaɓi ha wi cer gande keewi kono nunɗal ngal yeehi jurum eggi e ɓerɗe lamɓe e alɗuɓe amen 24 anne sa hawri e 25 tinno ñumonomo caɗele gonɗe hande hakkude jinnaɓe ɓiɓɓe muɗen ha yetti rewɓe resaɓe e worɓe resɓe ɗumen a yii mawɓe worɓe e rewɓe fof hande jurum e gueɗal e teddugal hande mbaɗanaka 25 yewede mawde gaccuɗa sabu sagataɓe amen fof naati e leyɗele 25 bojji e jurum e alyatimeɓe hewɓe goppuɗa caggal capanɗe sagataɓe rewɓe e worɓe Afrique keddima e laaɗe ndiyam laabi Espagne alɗuɓe amen ballani miskineɓe amen lamɓe amen jurmaki lamanteri walla ɓeɓe laami e rendogo hitande ujunnaji 2025 a bismama kono heblo no moƴƴi sabu ko tampe mawɗe kewɗe musɗe tawɗa ko min tampi min gaani mbaadi joote fof min jii e hitande ujunnaji 2024 sone woodi e kitale kiitade hitande ujunnaji 2024 ko hen min limtata
min jeddata ko hen nde hitande jeeya hitande ujuna ɗiɗi e nogas e joyyi a nani bojji amen e goytali e guumali amen ɗum noon tinno no feewi hitande ujuna ɗiɗi e nogas e joyyi notoro amen jaam e yaajede momta gonɗi amen gartira jaam jakoraɗo e ma ñabbuli bonɗi nana tan ɓeydi layde e leyɗele amen mayelleji sukaɓe tokosɓe jogonnoɓe rontoyde janggo gurdam moƴƴam nana jokki ha joni dartaki min ganda holko woni o sababu kulɓiniɗo kono hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi ko jikke mawɗo min pawi e maɗa tinno anne wata bonnu yakare amen yo hitande ujune ɗiɗi e nogas e jeegom mante wata ñiŋe tinno no feewi rento wata waade no hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayyi heewde caɗele e ayibbaji e egginde hoolare e ittude jaam e ñibde e ñimnude ko wiyete ko baase e rafi kawre e nder gurdameje amen hitande ujune ɗiɗi e nogas e joyyi a naati ko seeɗa heddi jettoɗa e nder ndu duniyaru ya taw amen e jaam jalta goppa amen e ndu duniyaru taw amen kisi minen e jawɗele amen e ɓesguji amen kala yo jomiraɗo jaabono en ko ñaguiɗen yaa ko waale ñaamo ɓurnaɗo mo ɓurni yo jomiraɗo ittu caɗele men o momta gonɗi men o itta rafe kawri hakkude meɗen o adda kise mawɗi jaƴƴe e nder rendoji meɗen yo jomiraɗo jaɓan en ko musidɗo moon Ba Djiby Mamadou Ba on jarama.